donno mo arde o sifano en ko honno juldon do wa wuride do ko tawato ko dum buri sakkaade hande bus e affaire dina kan do buy ko tawino sakkibe hande ko hulugol felede hulugol jaleede hulugol sabotede allawi innal ladina ajramu andi do nali innal ladina kafaru o wi innal ladina ajramu do kala jalowo juldo kala kayuda ustazjo ma debbo bumido ma dum jango qur'an sabotamo jento do ko allawi kon do tawi ɗum a sabota yimɓe jokkuɓe diina ɓen tawa a sabotiraali ɓe sina diina kan jento ko allah daali kon allah daali innal ladina ajramu no ɓe yimɓe bandiɓe ɗum o wiyaali ko heferɓe ɓen ɗum o kala jalkitowo jalowo julɗo sabotowo goɗɗo o wi innal ladina ajramu no ɓe yimɓe bandiɓe kanuɓe laatinoke min alladina amanu immordeɓe yimɓe gomɗinɓe yalda hakuna koɓe jalayɓe ɓe yimɓe ɓe janga diina ma ɗum ɓe yiɗa jokkugol diina kala ka ɓe yi goɗɗo no tiggi ma goɗɗo no buumi ko jalugol mo surtout yani goreɓe makko ɓen an kadi a woni no wahabiyajo an kadi a buuminoke angel lenci lorratama min naligo yo goɗɗo buumo ɗum ɗon ko mo kala desidanta hoore mum mi yewta en tu woni fi jalugol yimɓe jokkuɓe diina kan fi yimɓe jokkuɓe diina en naali ɓe fo ɓe moƴƴigoy mi na par ce jama on a wolay goɗɗum ɓe fama goɗɗum min naali on kala buumiɗo ko fewuɗo ko natowo aljanna o bonnata na ɗum minni dey mi innali on ustaz jo kala wajotoɗo ko fewɗo na ɗum inni ko woni an musiɗɗo julɗo sa waɗata kaftani a waɗata dolokke a accitata ware a bumata ɓeynguma a yiɗa yo jango qur'ana la bas ko gurdamma ko gongama goɗɗo to wakkama forsude la bas fi dhalik kono mi torikema lillah sabu allah kala yuɗo no jokki diina wota sabotumo wota ail aybimo toro allah yo allah wawne an kadi jokka diina kan fami nela allah dali innal ladina ajramu no ɓe yimɓe bandiɓe kanuɓe laatinoke min alladina amanu yadhakun si ɓe yiino julɓe ɓen hiɓe jala ɓe ɓene darino kon ɗo way o wayn ala hay ko ñamano naati ɗo e bumagol ala hay ko ñama ala hay ko waalo ko bumoto ko marɓe goɗɗum ko marɓe ko finance ɗum ko ɗum annadu ma e ɗum anda taƴi ɗo tubuma accite kaftani umma kayra aɗa jogui deftun ɗa yaɗa janga kayra aɗa jogui deftun a ɗaɓɓata fus amara fus hay ko ñamata kon ko ya ñawlo est ce que an déjà allah no considéré sigama an ko wonɗa rewde mo par ce que ɓuy bo wolay koye siga ɗin kalaji no gasa enen ɓe wonɓe ɗo alhamdulillahi enen en waɗata ɗum kono no woodi woɓɓe wallahi ɓe sabota e neɗɗo ha si on neɗɗo mara ima no timmuɗo o accitay ko woni konge muɗum joni noon ɗo allah sifani julɓe ɓen o sifani kadi bandiɓe ɓen o wi an julɗon sa heeɓi ɗum ɗo a sabotama andu ɓurɓe ma waɗanoma ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe jalinoɓe ɓe wi'inoɓe ene allah heɓali mo nela sina an ñande go goɗɗo darino o fewti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ene allah heɓali mo nela e yimɓe ɓen fo sina an jasingol goɗɗo ko haɗo ka allah tan alamo nela sina an nelaɗo fanki ɗon ɓe jokki dina maɓɓe kan idan aray ɗo koyen faamu sabotugol julɓe ɓen moƴƴano okka bakkatu no okka tikkere allah subhanahu wa taala saabu sabotugol ma neɗɗo julɗo tewɗa pas jaliramo ni saabu ko woni waɗde diina kan na saabu dey bonnere go wona saabu dey harana ko awmodirten innugol hakkude yette ba yette diallo hay ɗum woɓɓe no inni dagaki ala kulli haali allah wi ko nangirten koko fiɓuɗen kon ka ɓerɗe wona koko tawata kon en fiɓa ka ɓerɗe kono ko fiɓuɗa kon jalirɗa goɗɗo sabotoɗamo ñowɗamo saabu ko fi diina kan ɗum no battina e ma ha allah tikkanama si allah tikkanima o perdinte lawol l'islam ngol few o perdintela ongol tawa a yiɗa yide waaju a yiɗa yide ka qur'ana janguete ko nanta falɗa o ko nangol inde musique ka waɗete ka amete ka fijete ko ɗum ɗon tu jokka ɗum ɗon ha ñande go ange ajara fotton pan onnama mi ari hande mi accatama tawa noon a wonano pra yo allah dandu en ɗum yo allah waɗu en fewɓe aray ɓayna ɗuɗɗingol tun haala allah daali hon ɗum wi ɓe laatino kesi ɓe yijulɓe ɓen hiɓe jala ɓe wa ida marru bihim yatahamason dare allah no sifo wo wa ida marru bihim si ɓe yimɓe bandiɓe ɓe yimɓe jokkuɓe aduna tun si ɓe rewi ka julɓe ɓen mooɓi ɓe yi ka julɓe ɓen jangata ɓe yi ka julɓe ɓen rewata allah ka julɓe ɓen watta goɗɗum ko moƴƴi ɓe kapi ɓe yani ɓe ɗumanno ɓe ɓaƴidira mo kala mema oya sappo dari koɗa o dari no o way dari ɗum ɗo ɓe waɗa ñoore hu ɓe sappodira ɓe andi ɗum ɗo feƴƴino hoore jiya hoore sahabaɓe nelaɗo ɓen ka isan na an e oɗa daɗata wallahi kala jokkuɗo diina kan wi a jokkaynelaɗon a prépare to fiya ɗum ɗon heɓe allah wi ɓe ɓaƴidiray ɓe hollidira yatahamasun hiɓe ɓaƴidira ɓe holla ɓeya wa idan galabu si kamɓe kadi yimɓe bandiɓe ɓe hooti ila ahlihim ka ɓe gureji maɓɓe fakihin hara hiɓe weltora honɗum kon ko ɓen ɗon tappidiri kani kon ko ɓe waɗi hande julɓe ɓen kon koɓe jali kon julɓe ɓen ɓe sabotiɓe ha julɓe wawa si hersay hara ɓe ara ɓe sifo ɗum ka ɓe gureji maɓɓe sa yi kaari um hande hande min e kaari meɗen yi kaari um sa yi kunno ɗumanni no jogui deftu mum ma ɗum no uggini ma ɗum no waɗini ma no buumi ma sa yi ara ɗum ɗon andi haalaji ɗin ala ko jutinen ɗo hara ko ɗi wonta golle maɓɓe ɗen ɓeno famini kamɓe ɓe fewi mawɗo kamɓe ɓe famini ɓe andi ɓe yoyi aljanna on ɓe famini ɓe yiya ila hara ɓe arti ɗin haalaji fo wallahi ɗi moƴƴa ɗi wowlatake
di wolo taki goddo for sama ya jokku ko jokki ko goddo for sama ya wadu dina fami haray ko benti ko en fu ko en julbe ko Allah andi kombo mo ikono non wota sabutu goddo wota sabutu accu mo don o jokka ko jokki ko madama mo suti ko gonga toro ankadi Allah yo Allah wadu e mobbe ben bay hay e goto ala bondo arano falutu golle bonki kala bondo sago makko o feway nyande go ala inno wasago mon kanyum wona do togjo wona e bandijo wona e jiwo makki o todo yalta yani wadu gol pari nyando nyande sago makko o maya yedo fappuno desi de nyande go salaja e mitubay bay non ko Allah andi sa tubay wota jalu mobbe ben wakilo toro da Allah ankadi Allah walle tuba ko dum Allah subhanahu wa ta'ala yawti en do wi wa idha marru bihim yataghamazun wa idha qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wi wi wa idha ra'awhum sibe yiibe sibe da yimbe bandibe sibe yi julbe ben be yi julbe no wada ko moddi tun galube wi ya inna haula ino be do la daluna ko majjubeni be do be ko majjubeni be anda ko jokki mawdo fondo ka buri dabbe te do fondo ka tawta don dun do dun do fondo wodi an accata do ya jetta deftu ma jodda e jangugol mawdo jangay do ha ma yon ara fuson dum annaki he kadina mawdo si jawdi ala kadina wa tayade ayayi do janga ha gayna mawdo mi ara mi soda leydi mi darna julirde karata jannado siga din halaji no fo mo ja Allah wi do sibe yiibe sibe rewi ton ka be woni don be na be do ko majjube ni be anda ko dum be jokki tuma non neddo mo janga wi gandon ko majjudo on yara leydin hare leydin boni jon non Allah dali wa ma ursilu alaihim mimmi immina hali be yimbe bandibe be imminaka e dow be do julbe wa ma ursilu alaihim hafidhin min imminali be yimbe bandibe yobe yobe ayna be julbe idan Allah wi do ko be da jokki kon ko be julbe woni wadde kon an a ayninaka be ala ndaka kon dum be jokki ala ndaka ya kontambe sibe moddini ahal imminaka ya arsikobe a imminaka ya tefu kon be wuriri sida mari ko okkora be wajiri sabu Allah wadambe sa wawata tarto don deja hande julbe ben Allah no wadi barki e dina kan buino hetti hande wino jonno si hewta yama yawmal qiyamah Allah on immintini fo no holliro de no nyande Allah on wari darngal darike fo no ditama juldo e kefero fo daro yes Allah subhanahu wa ta'ala tawa nangi ngenela do maki nge addoite hado tawa sa wadi ni juude maden amema nangi nge ko du wadi nela do maki den nyande lakkere den yawmal qiyamah lakkere den aro yayi wobbe lakkete parce que mo kala lakkoyte beru bakkatu ko na buri kom wana de bakkatu ko golloda kon karna do fo di tubuda din Allah yafani ma din non lanni alettiroitaake din kono bakkatu di mayduda din e mum jogoda do ha mayda tawi din non atubali di nelado maki nangen sofo yayi ha wobbe lakkere den ara haka koppi mabbe wobbe lakkere den ara haka kiyeci mabbe wobbe lakkere den ara haka daande ara inne ukki be der siyo wandiya wobbe ara lakkere den mutafiu arabe yata lakkere sofaz ko wodi kon den nyande yonno si Allah ari o nyaawi yimbe ben o noddi mo kala sifike ko golluno kon golle moje den e bonde den pesama mo kala hetti kaydiji mun din wobbe yaari ka yita jahannam wobbe yaari ka aljanna firdausil ala idon andi be wi yita ngen ko leewoni yita ngen ko no otigi unori wo buri marirde problem yani marbe be lette sedaje ko be wonata do worbe be leyno lette de buri wonbe ben do yani etage jidin ton yita ngen kono wonirda lay wolete de muri satirde tayi to rasulullah sallallahu alaihi wasallam maaki bappa mabbe abu talib de be landano fi makko de maaki fu ko kambe buri jahasu de lette kayite abu talib parce que be jabaru natu gol islam jonno laado maaki be do ko kambe hebo to lette burde fandugol den kanjer yite be maaki allah on watto ye be pettuje jahannam pade pettu jahan yite jahannam be watto de bona hore dow kono haranga ni mabbe dinno fatude dow ber ko be watti pade den kon ko be woni kon sumude suna hata wa kongani din kahore woni fatude subhanallah ko be do nuburi fandude lette ka yite jahannam andite non ukkabe ben tay ko ben nuburi marde lette kon do ben do wiata si tay ko nyatudo be foko o do buri jasude lette jonnon aljanna on kanyum ko etage jidin ko dogu kono jawruda wo buri danema wondo premier etage on wondo deuxième etage on no arsika no mari neema buri wondo premier etage wondo troisième on no mari neema jika aljanna ko o mo deuxième etage ala kono allah bay ko zur rahma ndare ko Allah watta ko natobe aljanna be fi wata hebu ton ko sunima ko kala ko yiwda ka aljanna Allah wada e ka gitema wonde ma ko amburi fu marde neema example sitay da mari do gorejo parce que ko yem famo aljanna on Allah atira e ngurndan dan yani tawa non nandita seeda e ko wurruden do ko kudo da immo tan e be ngure ma nda ya visit gol goddo ka aljanna ya ka appartement makko inna daari nyallugol daari yo yidu daari hiwra gol mo dun no selli wonde ma du wada aya hiro da mawbe mabbe si angi biro may be man fo naati aljanna hidon different place a immoto ya hiro da be aya hiro da biddo ma on sta on fo naati aljanna kon sa yayi ka makko ay si mo burma joni anda deuxième étage kanko mo troisième étage ma mo 20e étage do
mo burma ne maaji kono sa hewti kamako Allah wada e gite ma wonde mako marda kon kama no buri kamako kon fi hon dum fita berne ma den suno fita berne ma den suno ko si goddo go ali kanko si o yahi kama beda o anda oda no burma kadi o haaju mako ala e wolangol ma nyore ala to yani Allah wi ala ton ko yata ko suninta ma jonno ko si beedo julbe be naati ka aljanna be jetti position ji mabbe din be woni dow ibe ka hore etage ji dow yimbe heferabe ben be yabi nyul dem bandi be wonno be jaldde julbe ben kaduna do ben non be ha bama be nadama ka yita jahannam hibe lay kono ko wada ko lay be Allah ko zur rahma haray wombe ben ka aljanna no suti wombe ben ka yite wombe ben ka aljanna hibe suti no yimbe liita be wona lettirede no ko do wadi sallah yewte aya go o wi wobbe immoyto ton yimbe dido weldube ka aljanna be inna hide marno dimmojo tammo mimmi do marno gorejo imo anyibira no la onyalo mi accitu islamu fu mo sonje no la wonta mi jokku dina kam mi yali mo ko aljanna do ma hin do taala mi jaba do mi yurno mi dara simi hanto mo ka yite be arabe hayno mo kadi yitara mo sumu de ka tumbu yite juldo inna wallahi sinano ko Allah mo yi ankon hari afalama accinti gollan dina ankan afalama hari tawnu gollan to jonnon Allah wi do suma non dum do wadi jurbe ben jetti place ci mabbe din ka aljanna be woni ka hore etage ji do yimbe yite be woni ka der ka sengo lei ibe lettede kon sai non be arata be ndara Allah dali fal yawma alladhina amanu den yande julbe ben kambe kadi minal kuffari imorde yimbe heferabe ben yadhakuna ko be jalaybe ben ko don no yi'ata mo wonno do ma sowin sinde on ka aduna wonno do ma jalde on wonno do ma boykutu golon am munyani da wi'etedo Allah on jabanda wi'etedo Allah on senoda mo o jalum oda o jaluma o yennuma o sabutuma o aibima ko don no yi oita mo kanko himo katumbo yite an hida to Allah wi den yande julbe kambe kadi be jaloyay do wona ko yurminteno sabo ayurmatake buri Allah subhanahu wa ta'ala kala tuma dambude dem ferma Allah wi joni aljanna soke paske don anjelo wodi boyna to yaybe yite be yaltine der to jonno si sakri to do yaltugol do yaltinama Allah wi do kes kondani joni nato ben aljanna fop naati nato be yite fu naati hande kadi goddo yaltintake ka yite be yurmede Allah ben hefti ben ben do be lanni yaltinere der to hande kadi iwdon anjuldo ala ko yurmina wondo kadi yite hande kadi Allah wi alal araiki on andi aljanna dum do tuno wama deprivande aljanna ji dum fu hareno wa anama vitre ko vitre jarada suti la ipos fi hondum Allah wi alal araiki yanzurun kibe suti kola ipos ekranji dino yesama da suti kuno ni fiyude be wi akadi be landito walla Allah subhanahu wa ta'ala landobe hal su bi bal kuffaru ma kanu yaf'alun imma julbaben be lando eske be do heferabe be yobama ko be wonno wadde kon walla Allah lando ma an juldo on eske ko yuda do kon be do be yobama e ko be handi kon be heferabe be suti da kan yite do hal su bi bal kuffaru ma kanu yaf'alun yarli be yobama golle ko be wonno kon gollude yarli be yobama golle ko be wonno ko gollude haray en torki Allah yalla nadu en aljanna yalla dandu en natugol yite amin haray musibbe julbe teddube dedo alquranare Allah subhanahu wa ta'ala kono jentordande wo no jangirdande wo rota irgol Allah rota battoragol Allah rota hulilgol Allah subhanahu wa ta'ala sabu ko yawon hakkunde kulol e tandinagol yurmende Allah de ko dum do wada wonde mudum joni o sura do en lannimo o lanne en wadu qissa annabi Musa alayhi salam en daray en der dedo balde aroje bayen jettina nyande qissa annabi Yusufo se wawa jettugol qissa annabi Musa on alayhi salam.